on calminama. Hande o jangaten ko jawdi gurdore yimɓe. Hetto puɗɗoɗen. Nagge, puccu, mbaalu, mbeewa, mbabba, ngelooba, rawaandu, ullundu, gertogal, jaawungal, kankaleewal, a heɓinima windande nde, ɗum noon wallam yiitude jawdi ndi. Holto mbaalu ngu woni ɗo? Mbaalu. Holito mbabba ba woni ɗo? Mbabba. Holito gertogal ngal woni ɗo? Gertogal. Holito nagge nge woni ɗo? Nagge. Holito rawaandu ndu woni ɗo? Rawaandu. Holito puccu ngu woni ɗo? Puccu. Holito kankaleewal ngal woni ɗo? Kankaleewal. Hankadi a andi jawdi ne haandi. Saɗa yiɗi andude ko ɓuri ɗum, yah e videoji amen internet.